Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓenkoɓe yaw Piindi TV bisimilla monero ɓendu jaydeli moɗon weltare min dañi huccide e moɗon oɗo subaka aljuma hande ko wiɗon tan aljuma moƴƴo malaɗo e ɗum noon goto fo salminama juurama kono kadi wiide on walla mbiyen mi arta e salminago ganda ko salminago Amadou Moussa wi haade o tettude goto fof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol salminama juurama bertama juuɗe gam dañde duwaw yuppo e Sénégal yuppo e aduna foof gam oɗo boros wawa hollude en caggal ɗum noon ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo pullo a salmitama a ñaganama Allah moƴƴere ande ana fuɗɗima hulde guilmi mbeɗe hebte calminalam ɗi guilɗen ka kulɗo ɗo joni kay subaka fof mi watte dénoncé non joni wona noon mbatta armi ar ƴeewen tan no mbaɗɗen mbawa dañde salminago mo gonen non ko yettudemo no feewi yettude kadi yeeɓiyankoɓe men no kewɗen wiide ni tan jarnudeɓe no feewi fodde balɗe joyyi huccidde men kala subaka ina daara ina commente ina waɗa aimé eɗen jettaɓe no feewi eɗen jeeyi kadi koɓe kalata e kala subaka ɗum ɗon noon ko wiideɓe tan Allah jarama ɓe jarama kono kadi bisimilla mabɓe e robine jayndeji oɗo aljuma noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude Aissata hande ko ɓerɗe dariɗe no wayno ɓuuri teskede ɗo e nder leydi men Sénégal ɗum ɗon noon ko caggal nde teska ha hande kawuji communautaire ina jokki tan arde ɗum saabi noon jande kewɗi hande garti hen kono kadi ne tawe hen ko yewti ko addi gulali e oɗo saaha woni ko fati banggue peccugol ko oɗo maaro ko ganduɗa hande nana fara e ɓesguji leydi ndi wadde jayde le soleil udditatamal ko noon tigui jayde waɗi ko carte leydi men Sénégal ɗum ɗon noon ko hollirde wonde diwnuji ɗi ganduɗa ɗi oɗo saaha hande en goni memaɗe ko wiyeti ko oɗo boros coronavirus jayde wi tan ina wayno ko no jirɗon ni ngal ɗo e ngoɗo photo carte Sénégal ne wayno ko diwan Dakar ɓuuri hen tigui memede ko noon kadi Louga Diourbel ha toon to Tambacounda wondude kadi diwnuji goɗɗi ganduɗa ɗi keeɓi hen tigui memede ko yewti oɗo boros coronavirus kono kadi jayde arti limore hanki ko tolni 930 kañumen goni ko testa hanki nogas e goho tawa ene gondi hen 994 ene ɓayno celli 336 o saaha nana goni e safara jayde wi noon e nder balɗe tati leydi men testi ko tolni e 934 neɗɗo ɗum saabi noon oɗo saaha hande hollitama wonde e ɗum jeeyi sababu ɓeydugol ko yewti ko e wonduɓe oɗon boros coronavirus galle soleil ko libération jayde nden ɗon ne wayno ari ko e laygol ngol ganduɗa ngol hande ne darni hakkille kono dirte transmission communautaire e ko yewti oɗon boros coronavirus jayde wi tan ko alay sago de Dakar ne wayno faabe oɗo saaha toɓɓe tati jowaɗe firti ko haala ka ene jokki kono kadi nde wi ko caggal Gueule Tapée ne wayno ko toon to Parcelles e Mbaw won kadi ka communautaire goɗɗo ne wayno yiya toon to Yombol ɗum ko hanki kono kadi hollitama wonde ko Dakar de o saaha yawti temeɗɗe ɗiɗi ñawɗo e ko yutti oɗon boros coronavirus ɗum ɗon noon koye nder balɗe ɗi tan sappo e jeeɗiɗo ɗum ɗon koto banggue ka transmission communautaire e wiide jayde nde ene hen kadi konguɗo mo ganduɗa ko professeur Moussa Seydi biɗo de alay saago ɓornoɗen masque jayde las quotidien o subaka hande ne wayno ari koko yewti ko e nde limore ko ɓuuri hono kawuji nogas woni tan wonduɓe hen tawi koto banggue transmission communautaire e o boros covid 19 Dakar e Touba no jayde wiiri ko nokkuji ɗi ganduɗa ɗi hande ko kulanaɗi kono kadi ko nokkuji gulɗi jaw ne wayno le quotidien tigui nde ari koko yutti ko e ƴellitogol ko yutti ko e ɗi kawuji ɗi ganduɗa ɗi ko kawuji communautaire kono ne kadi e haala ko ganduɗa ko nana lombi hakkude ɓeɓe ganduɗa ko saroɓe maaro e fewde kay ɓesguji ɗi ganduɗa ɗi hande ina cohli ɗum kono kadi ne tawe hen kulol ngol ganduɗa ngol toon to Touba ɗum ɗon noon ko gam hulde beele jograni kadi wonde daɓodiral ngal ganduɗa ngal ko kewgal no fewi saabi noon ko konguɗi mo ganduɗa o ko médecin chef gonɗo toon to Diourbel wiide wonde to Touba de yimɓeɓe ne wayno hay goto hormaki ɗe kadi ɗe ganduɗa ɗe walla mbiyen koyite ha joni ɗen noon consigne woni tan wiyede wonde yo gaccu kono kadi woto mbat ɗum ɗon de hay goto hormaki ɗum kono kadi jayde arti e sappo e ɗiɗi tawi ko kawuji kiisi jaari toon to Goudiri kono kadi nde holliti wonde omo ganduɗa ko Mansour Faye jagorɗo tambiɗo ko yewti e ɓamtare dowri kañum de ma huccide hande e yimɓe ɓesgu Sénégal naaɓe gam fammindeɓe peccugol koɗo maaro hol sifaji mum l'observateur jayde groupe Futurs Médias e oɗo subaka hande ne wayno ari ko e photo mo ganduɗa ko mo leydi ndi ene suumi hunuko ko kulhuli walla kay ha joni ko bettere ɗum ɗon noon ko ballal ummorade e FMI Fonds monétaire international fewde leydi men Sénégal ene wayno de no ɗum wayni manam ene ɗeɓi mata wasde welde ɗum ɗon noon woni ko saabi junggo e hunuko mawɗo leydi ngu waɗi e oɗo subaka hande ene tawe e hello ɗiɗi ha hello jeetati nde jayde witende l'observateur kono kadi ne tawe hen ko yewti oɗo rafi ha joni coronavirus holitama ni wonde ko tiggu mo ganduɗa o ko jarowo e lewru kañum de woni ko testa tawa ene wonde hen ɗum ko toon to Yombol
jayde arti e sappo e nayo rabaɓe ɗum ɗon noon toon to yombol kollitama ni wonde saabima ha préfet nokku uddi kala jeeyirɗe gonɗe toon kono kadi jayde en holliten wonko feeñi kay ɓe ganduɗa kay woni dabugol ɗiɗon ko ganduɗa ko woni ɗi rafiji toon to nokku biteɗo Gudiri hollitama ni wonde gueɗɗe kay gummori koye saaha wirwirde ɗum ɗon noon ko ceernajo oya kollirnoɗe ɗe wonde on ɗon rafi kañum tigui tawtornoma nden wirwirde ina gasa tawi ko ɗon tigui ɓen ɗon kala keeɓi rafi o e wiide jayde l'observateur Vox Populi nden ɗon jayde ne wayno arti tigui koko yewti ko e ha joni cargol ko fate banggue kaɗo guura ko ganduɗa ka fayi kay koye nder ɓesguji Sénégal ɗi ganduɗa ɗi ene cohli ɗum oɗo saaha jayde wi tan ko gouverneur ɗi o saaha hande kala mbaɗama tan ene wayno ɓe keblama no fewi gam tigui ɓe gayna maire uji ɗi kono kadi Mansour Faye jagoɗo tambiɗo hono ɓamtare dowri nde holliti wonde oɗo saaha ko yemiri kala préfet kame sous préfet kala ne wayno yo kay tawtu opposant ɗi ne wayno ɓe nangodira junggo e fandu beele kay ɓe mbawa wallidirde e maire ɗi beele kay ngol ɗon cargol maaro ina wawa tigui yuɓɓude no hannirta ni ina tawe hen gouverneur mo Tambacounda wiyete ko Oumar Mamadou Baldé kanko noon e wiide makko tan oɗo saaha mawo darno kay ne wayno ñakkude walla mbiyen wadde dépisté dendagal diwan Tamba kala beele ande hol wonduɓe oɗo boros toon e holɓe gondani hen egal Vox Populi ko jayde stade uddata ko ɗon tigui uddata roɓino men jayde jeewo subaka hande nde arti noon ko ewero barotidogal leydi men Sénégal e subaka he ina wayno ɓe gaddi ko Salif Sané mo ganduɗa noon ko ɓiɗɗo Sénégal najo kollirde wonde o fettini keppuguendijo ko tolni e laabi 36 e nder duuɓi jeeɗiɗi ɗum ɗon noon ko lomto mo ganduɗa o kay ina soynano no fewi kono kadi ko paranoɗo jayde arti noon e match makko mo ganduɗa ko mantiniɗo wonno ko 2013 hakkude leydi men Sénégal e dowle Côte d'Ivoire toon to Casablanca leydi Maroc jayde wi tan oɗon saaha kay o haaɗi omo ganduɗa ko Yaya Touré wadde ko wela e nder terrain kono kadi 2015 duuɓi ɗiɗi fawti hen ne wayno ko filñitere mawde teska hakkude makko e Aliou Cissé saabi noon haw jooɗi duuɓi ɗiɗi o arani équipe guendijo ko 2017 o arti gartal mantinigal kono kadi 2019 ne wayno o woni vice champion d'Afrique ɗum ɗon noon ko coupe d'Afrique des nations de football bannoɗo toon to leydi Égypte woni ko jayde arti oɗo subaka hande ko ɗum ɓurno tengtude oɗo subaka Aissata Ndiaye noon tigui Amadou ɗum ɓurno tengtude walde ko eɓɓore wonde udditen woni banggal fait divers walla gueɗe rendo noon Amadou hande ma en kal eko faye jeewo woni saison ɗimmowo e gasirde moɗon roɓɓindu jaydeli yon patɗum ɗum ɗon noon Amadou haade haɗen fuɗɗade en mbaɗat tan no mbatten subaka foof woni arde laygol rafi oɗo e nder leydi meɗen Sénégal hanke noon Amadou ko test uji holliri ko woni e 450 test nogas e go garti ne dañi rafi oɗo walla mbiyen oɗo boros ɗum ko hanki wonno e ɗiɗon nogas e go noon ina jeeya hen 19 ɓe ganduɗa ko kawuji contact manam raɓaɓe tene anda huli dabɗoɓe e kadi ɗiɗo ɓe ganda ko transmission communautaire woni ɓe ganda dañi rafi o kono anda ko holɗo ƴetti ɗum noon nayo celli hanki ha kote koreji mumen gila oɗo rafi fuɗɗi noon ha joni leydi meɗen ina limta ko tolni medde 335 kawuji ganda ko positif ina jeeya hen noon 194 ɓe ganduɗa celli ha koti galleji mumen ɗiɗo wasbi hen pittali mumen e goto canki e goto mo ganduɗa yaltinama leydi ndi mana évacué ɗum noon Amadou ina jeeya tan e transmission ji communautaire ɗi hande ko ganduɗa nena ɓuura uddude koye kono toon to diwan mo Touba ene ƴewtinda toon mataw ka communautaire goɗɗo dañama toon ha saabi tan ko goɗi cuutama hen ko wiyede ɓe ndewani ko ganduɗa ko ɗum woni ko wiya ko saabu ha joni dente mataw nana toon wooda kono kadi saretaji ko way noon Amadou ina lowa yimɓe ha heewa ko noon tigui Aissata aɗa andi to Touba yehina ha wiya wonde presque rafi o gasi toon ɗum ɗon kadi ko ñawnoɓe celli battidiɗo wonno ko transmission communautaire toon to marché Ocass mo ganduɗa tawte ko toon to Touba ina wayno on ɗon ni kañum hoore mum selli ha hooti joni noon hayn kadi oɗo feeñi kadi ko nden ɗon jeere witede marché Ocass ɗum ɗon noon hande addi kulhuli no fewi e konguɗe mo ganduɗa ko cafrowo diwan mo Diourbel o holliti wonde ɗum ɗon foof de ko kulhuli mawɗi sababu o ko yimɓeɓe ne wayno kormaki ɗeɗo kadi ɗe baɗaɗe kono kadi ɗoftaki jamiroɗe ɗe ɗum ɗon noon wona Touba tan ko Sénégal foof presque en kaali ɗumen kalti wonde sa daari hande e nder temedere
temedere kala capanɗe joyɓe mbaɗani respecté no wayno ko wiya ko te wallete ko enen wallete kadi aussi ko Sénégal sabu so tawi rafi no jokki raɓodirde te kadi ha tengti e transmission communautaire ɗum ɗon il faut haali rafi mo ganduɗa ɗon ƴetti ɗum anda to ƴetti moƴƴi ko neɗɗo rento no mbiɗen ni alay sago tan neɗɗo jagga bandum o mo wondi ene wonde rafi o neɗɗo mo sehil mum o mo yadato emo fottato fof ne wonde rafi o wawa rentade ɗum ko ɗum dandata enen oɗo saaha ɗum ɗon noon hande o ko kulhuli mawɗi tengti wuuro wangu no Touba eɗen gandi yimɓeɓe presque goƴaka sa daari nokkuji ñamirɗi ɗi sa daari banggue jolgo ngo hay sen tawi laamu ƴetti peeje wonde werlaji ɗi woni auto ɗi ene wayno yimɓe ɓittodirta hen kono to banggue charrette aji a haali joni saret nawa fodde yimɓe jeetato ha yimɓe sappo taw ko nder charrette goto ɗum noon firti wonde ko yimɓe fof nana memodiri so goto ne wondi hen presque raɓat goɗɗo o donc ɗin kulhuli woni hande ko oɗo cafrowo haali te kadi ko hunde jandade ene jaari wattude hakkille no fewi. Non tigui Amadou ne jaari wattude hakkille kono kadi ko pawɗa yeeso ma ko ne woni masque Amadou hande kañumne ene foti woppitede hakkille no fewi e tawde ayi professeur Seydi hanke ko non wi te ha joni ko non wi o wi ko yimɓeɓe yo ballitoro masque uji gam tan mbawa dandude koye mumen kono hande so tawi yimɓeɓe ƴetti ɗum ko ganduɗa ko kañum woni ko fawaɗo walla wiye ko ɗum wiya gam neɗɗo wawa dandude hoore mum kono danda koreji mum saabu rafi o ko rafi mo ganduɗa hande so yeehi ha yitama neɗɗo ne raaɓa neɗɗo tawani rafi o yaltani taw e ɓandu muɗum aɗa andi ɗum ɗon Amadou koko ganduɗa ni foti rentede no fewi toon to diwan mo Tamba noon aɓeni ndento saabu tan sa ƴeewi gouverneur o kañum ƴetti tan ko pellite ganduɗa ko darade wiide ma wat feere o waɗana test Tamba naɓe foof ko hunde ganduɗa nde ina yonne Aissata gouverneur Mamadou Baldé wona ngol lawol gotol ne wayno o feeñi e yidde habtade oɗon mboros coronavirus presque nder yontere e wayno yaltini ko tolni e pellitte tati ha nayyi ma en gar hen ko adi o wi ko o adino wiide ko dendagal kalnato e jeeri Tamba yo wat masque ɗum eɗen gandi o waɗino ɗum kono kadi o yamiri yimɓe jomen doole ɓe yo dokku hono tayreɓe wonɓe toon ɓe ñoota masque ɗi pour yimɓeɓe ɗum ko gueɗal mantinigal kono kadi ko refti hen ko nde goto kuma waɗi alerte wonde hono transport uji to banggue camion ngaji ɗi inana jolna yimɓeɓe à la place de marchandise ina nawa yimɓeɓe Dakar nde ummi o telle terrain kanko kippu makko o nangui ko tolni temedere e quelque neɗɗo tawi ko waɗoɓe hen waɗoɓe hon ɗen ɗon gueɗe wadde firti komo dari on ɗon banggue ko wattidi ko woni ndeɗo feere wiide wonde mi fatta ha ka ne wayno signalé e leyɗe Tambacounda mi yaha mbeɗa ƴettoya mesure aji ƴettami mesure ko adi wayde ɗum ɗon ene yetto saabi noon o wi hannde mo wat yimɓe hono mo waɗ ɗumen dépistage ma Tamba waɗa dépistage nangal ɓesguɗi ɗi kala gonduɗo hen ne wayno ande wona e safrede mo wondani hen kañum acca ya haaju muɗum tawi gonduɗo hen mo anda o wawani rabde neɗɗo wadde firti ko décision mo ganduɗa o Sénégal fof hannde ne foti ñembude ɗum wawa rewde hen par ce que ɗum wawi yaltinde o saaha noon tigui Amadou ko ɗum wawi ɗo yaltinde oɗo rafi kono kadi ɗum ɓuuri wawde haɓade ɗum saabu so andama holi joguiɗo ma on wawa joñede saabu ɗo joni woni ko ganduɗa yiyete Amadou nana ɓuura layde saabu hanke so yitama 2 cas communautaire kono kadi e 21 kawuji hay so tawi ni mataw ko waɗa e test ko limore nde ni heewi saabu 450 joyo ko limore wonde fayida hanke ganduɗa wannama test résultat ji jalti ɗum noon yalti hen nogasi go am sinno ko sago taw so ko wayni so waɗama taw ko joyo wiya dañi hen ɗum ɓuura ustude haqqillaji kono nogasi go Amadou woni ko ganduɗa ko limore darinde mbami wiide mi anda ko limore ganduɗa hande ɓuurat uddude haqqillaji saabu nogasi go ɗum ɗo heewi no fewi ko noon haysata en famni par ce que 450 test aɗan ɗum meeɗano waɗede e nder leydi ndi nogasi go ka kadi aussi meeɗano yiyede leydi ndi donc kawɗine ɓe manam test ene ɓeyɗo hewde yimɓeɓe manam kawɗi ene ɓeyɗo hewde wadde firti ko mataw aɓene taɓal pour yidde ne wayno testude yimɓe fof par ce que ko ɗum ɓuuri yimɓe ganda ko dañi yimɓe ganda ko jogui kamɓe waɗaɓe confiné o saaha e hôtel ɗi e nokkuji ɗi ɓe vraiment ɓe ganda wonduɓe hen ɓe nanggue cafre heddiɓe kañumen mbawa jokkude golle mumen wadde ko ɗum ɗon ko ɗum feere nde ganduɗa nde eɗen
ganda dum so tawi ko dum woni ko laamu ngu yebbane odo sa wadde yimbe dépisté manam wadde yimbe te wadde testude yimbe fof ha laaba cer ande wondube hen e be gondani hen vraiment ko hunde mantini hay so tawi kam hande ne darni hakkille no fewi non tigi Amadou ne darni hakkille tigi kono kadi sene wawi wonde tan yo wade ko dum buri Amadou non en garat ko ganda en badi no dum annoncé do joni woni tan jeewo non woni saison dimmo mo ganda mon gaddane dum hade en nadde hen Amadou en goppa tan Samba Diop hokka amen hen seeda Samba Diop mataw tan ko widema Allah jarama dum don yen ka don tan pour le moment Amadou jeewonane lawol jeewo presque yetima hay sata ko yimbe panno ne wayno yetima adan gandi ko jango sala jebi assiette sanga 10h heure mo leydi Sénégal ina hawra e 12h tonto mataw France e leydel baade non donc non firti ko be panno ko ne wayno saison 2 jeewo mo ganda o saison 1 rewin do en ji résultat ji baddi fayida kono kadi saison 2 en ji ko hunde ganda nde wonko wada hen ko heewi wonko beydi hen kono ne kadi wonko mantini goddum nan hen donc non hande e saha gonado saha confinement eden gandi ma yimbe be baw aussi ndar dum no hanirta ni mbara concentré eden gadi e saison 1 ene gasta yimbe be eden neddo no yebanno tay wonko e gollol gal mudum walla wonko e lawol jolde métro walla jolde auto e ko way non kono hande kam machallah wona dum yidano kono kam hawri hen eden gandi kadi aussi ma saison jeewo 2 arkadi be do wawde 12 de bandirabe be do wawde kadi aussi hokkude be ina wayno yewurde be e der foyer di yewurde be der kubbe de e der galle di hani e der nokkuji non tigi Amadou jeewo ma dusbe e confinement odo mo ganda ina yimbe nani hen kono kadi ma sabo yimbe jejjita seeda non Amadou odo rafi sabo sa huccite jeewo e ko ganda koko hisdi pul ine adda hen mon jeeb dum monji sabo yiyama no nanni don jeewo e der berde modon te ko odo kadi buri wonde série mo ganda ko série burdo welde burdo kadi darade dum don monji dum jango e fuddorde nde so Allah lamdo jabi adum non ko so 10h yoni pade dum ma won ko ganda ma wallita amen enen fof jodden jeben ma en jal hen ma en ji hen ko kiwi ko woni galleji ko adum fo ma yi Amadou e der jewoni woni série mo ganda ko série dadido kono kadi Amadou série mo ganda ko buri weltemi hen nawowo demgal pulaar yeso kono kadi gol lawol wana hal pulaar en tan bayu naftorade hen sabu moni fo ma waw andude ko halte ko woni tagi ko non tagi adandi ardibe galle be jaltini kabirde jaltini kopreje mbadi hen fof don non ay sata ko erango batti dortden dendangal bandirabe meden hal pulaar en e be gona fof be ganda en jogi produit ji munen yo mbat sponsorisé film mo ganda ko série mo ganda o hande ina yebe no fewi donc non eden jetta hen partenaire ju meden c'est vraiment yimbe jidum e ko fay ardi kono kadi eden ero partenaire ju goddi de garata nanguran artiste be nanguran galle o nanguran kadi aussi wadbe hen kopreje munen tawi gartam dam ko yide bamtude leñol gol ko dum nyaagoden bandirabe non tigi Amadou koy din kongudi uddete en robindu jayndeli meden ko widon tan bandirabe hettiyan ko be yebiyankobe Allah jarama on jarama min bawa jarnude won ko ganduda ko darde fodde darde modon sabu odon darani leñol kono kadi odon darani odo émission odon darani Piindi TV dum don min gala jobdele modon onon yebobe nandu inde mum e mo nanani inde mum fof amini jarna on onon fof no mbadi ton commenter no mbadi ton aimer émission modon e kadi kala ko ganda nani rewa e der galle odo ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno ne wonno e banum gorko sehil mum Amadou Moussa jom butte jontado e ndey Fatou Masali hedande no bangal caméra Allah jara on jara ha jango so Allah lamdo jabi